o maaya. Ɓe saatoo ɗon senndugol ndi jawdi, arano on maaya. Ɓe saatoo kadi ɗimmo on maaya, tammo on maaya, nayaɓo on maaya, njowaɓo on maaya, njeegaɓo on maaya, njeɗɗaɓo on maaya, njeetaɓo on maaya. Ɓee ɗoo fof acca ronoowo. Ɗon hay ɓe jommbaali taw. Ɗiɗo luttuɓe ɓen, senden nani, hande enen kadi yaheten. Ɓe noddan yen sendan ɓe. Jooni koye innu jooni, feccen jawdi, 100 million o feccen mo pecce 10. Ɓayi fewndo ko mawɗo maayata, hari mo mari ɓiɓɓe 10. Jooni, mo bee ɗon ko 10 million. Ƴetten 10 million jonnen, ɓe wuurɓe ɗo, mo ɓe jonne ɓe 10 million, 10 million. Lutti 80 million. On 80 million no jooni, ɓeeɗa ma ino, haa ko kottiraaɓe mooɗon maayi. Ɗo kadi sende. Arano on, ko ni waɗa peccoy, peccoy, fuu tampina en. Tara ɓirɗon jooni, yo wa'u wasi mawɗo on ko maayi, ko acci ko ɓe ɓiɓɓe wuuruɓe ɗo ɗiɗo. Ɓeeɗa mayɓe, en alaa e kontude ɓe. Feccen 100 million on, pecce ɗiɗi. 50 million, 50 million, ko ɓe hendo. Dan ɗum ɗo, complication alaa, fii honɗum? Ɓe mayɓe sakkitiiɓe mayde, kamɓe ɓe accaa ronoowo. Jooni, ɓe wuurɓe ɗiɗo luttuɓe, no ɓe ronita ben maɓɓe non, ko ɗon ɓe ronita ɓe kotiraaɓe maɓɓe mayɓe. Ko ɓe ronita ben maɓɓe ko aasibagol. Ɓe kotiraaɓe maɓɓe mayɓe kadi fow, mo ɓe ko ɓe ronita ɗum ko aasibagol. Idan jooni, ɓen ɗon ɓe kontaaka. Jawdi yo sende hakkunde wuurɓe ɓen ɗiɗo. En faami? O wi, "Wala ba'sa, ella ala an yakuna fihim sahibu fardin wahidin," jon farilla gooto. Bi shart, hara non ko sharti an yakuna min dimni al amwat, hara ko e mayɓe ɓen o jeya. Ka halikin wasi jooni goɗɗo maayi, an zawjatin o acci sonnaajo makko on, wa khamsati banin, o acci ɓiɓɓe worɓe njowo. Hiya ummuhu, o sonnaajo makko ɗo ko neene ɓe ɓiɓɓe. Summa tuwuffiyati zawjatu, ɓaawo ɗum sonnaajo on maaya. Wa ta'aqaba al abna'u bil mawti, ɓiɓɓe ɓen ardondira, lontondira maygol, oɗo maaya, ɓaawo on ɗon kadi oɗo ara, ɓaawo on ɗon oɗo aya, maaya. Ila an baqiya minhum isnani, haa heddoyo e maɓɓe ɗiɗo pet. Fa mas'alatuhum kadhalika min isnayn, fa in mas'ala maɓɓe on ko ɗiɗi feccete. Geɓal neene maɓɓe ngal, no ɓe ronirta non, e no ɓe ronirta ben maɓɓe non, ko gootum. Idan jooni geɓal neene maɓɓe ngal wontidi e ko ɓe geɓe maɓɓe ɗen jooni, ɓe waɗa pecce ɗiɗi, ɓe senda. Wa tusamma hadhihi al halatu, o alhaali ɗo no wi'e bil ikhtisari qabla al amali, ko raɓɓinɗinnagol ado golle, ado nanngugol e golle, golloya haa ina a hey. Tigi o jooni, ko raɓɓiɗi kon ko huunde kaari. Ɗo ko wiigol ko raɓɓi, fuɗɗora, ko raɓɓiɗi kon ko ɗum ɗo, au lieu waɗoygol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. En al ikhtisaru qabla al amal, wal ikhtisaru ba'da al amal. Ɗa anndi goɗɗo no wowla ɗo yewtere haa so gayɗo inna awa ka raɓɓinɗingol, ka ñoggugol, o adda ɗon konnguɗi seeɗa ni, ñoggana mo ko wowlunoo kon, haa ɗon ko ikhtisar ba'da al amal. No waawi wiide, au lieu jooni e nanngol ɗo e haala wi ɗuɗungi, jooni haray ko raɓɓiɗe mum kon ko huunde kaari, huunde kaari. Ɗon woni al ikhtisar qabla al amal. Ɓay ɗo jooni, si en yahii e wiigol jooni, awa o maayi, o accii ɗo ɓiɓɓe 10. Jooni aslu masalatin ko 10. En ƴetti ɗiɗi, en jonni wurɓe ɓen. Jooni na o maayɗo arno ɗo kadi, o maayi, o acci musiɓɓe makko jeenayo. Aslu masalatin min tisa. Mo ɓe ƴetta ɗum ɗo. Jooni maayɗo tataɓo on, o maayi, o acci, mata an samaniya. Aslu masalatin min samaniya. Si ɗum ɗo fof yahoya haa artoya, ka raɓɓiɗoy ɗon, parce que ko yo tournoy haa tourna, kono ko wurɓe woni ƴettude jawdi ndi. Ɓayno ko kamɓe jeyi, jooni, ko kamɓe jeyi ko ɓe heɓi kon e juuɗe ben maɓɓe, ko kamɓe jeyi kadi ko neene gooto, baaba gooto maɓɓe heɓi geɓe ɓen ɗon ɓen, ko kamɓe jeyi. Jooni o puufindire fof, ɓe fecca e hakkunde, ɓe fecca kamɓe wurɓe ɓen, nombre kamɓe wurɓe ɓen. Maanaa mum jooni ko geɓe ɓe mayɓe wona e wattaneede ɓe. Au lieu no jooni yo sende taw haa ɓe yeɗe, non ɓe sendane ɗen geɓe maɓɓe kadi ɓe wattane, jooni kamɓe yo wonu ɓe alaa. Sendanen wooduɓe ɓen. Ko ɗum o faalaa wiide en ɗo. O wi, "Li annaka law ruhta," si jooni a yahi, raaha, yahugol. "Law ruhta," si a yahi jooni, "ta'malu," hayɗa golla o masala ɗo, "bi tariqatin ghayri hadhihi," laawol ko harnangol, ko raɓɓiɗi ɗo ko, "wa ja'alta li kulli mayyitin mas'alatan," waɗana mayɗo kala masala feere, "la sahhat min adadin kathirin," yahoyay selloyay kono hara ko limoore ɗuuɗunde. "Summa tarji'u bil ikhtisar," yiltoya noon ka raɓɓinɗinnugol, "ila hadha al adad al qalil," e o adadu fanɗuɗo ɗo. Daiman ka sellugol ndondi, laawol ɓurngol raɓɓude ngol, ko ngol ɗon ɓe ƴettata. Si masala no sella e 20 e sella e 12, imo sella e nayi, ko nayi ɓe ƴettata. "Wa in taku min asliha tasihhu, fa tarku tatwilil hisabi ribhu." Si tawi no sella e chiffre fanɗuɗo, yanñoygol ƴettu e chiffre wi njani, ko tampingol hoore mum, hana ƴettugol ko ɓuri fanɗude kon, ko ɗum woni tono. O alhaali ɗo metta fi, on ɗo alaa problème few. Ko woni jiiɓi liɓi on seeɗa ko alhaali ɗimmo on e alhaali tammo on. Alhaala thaniya, alhaali ɗimmo on, an yakuna warathatu kulli halikin la yarithuna ghayrahu. Ko nde laatoto ronooɓe mayɗo kala e ɓe mayɓe ɓaawo attiiɗo on, ronoowo gooto kala e ɓen mayɓe ɗon ronata oya. Jooni, si en ƴetti jooni, neɗɗo maayi, o acci ɓiɓɓe worɓe nayo. Ɓen ɓiɓɓe worɓe nayo, ado ɓe senndugol jawdi baaba maɓɓe ndi, ɓiɗɗo arano on maaya. Tawa no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e sonnaajo mum on. Wona seeɗa kadi, ɓiɗɗo ɗimmo on maaya. On kata no acci ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo e ɓeyngu mum. Wona kadi seeɗa, ɓiɗɗo tataɓo on maaya. On kadi no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Anndi ɓe ɓiɓɓe mayɓe, arano on, dikkuru mawɗo on e jatturu ndun, heddoɗon on. Ɓay tun mo ɓe maɓɓe no acci ɓiɗɗo gorko, oɗa ronata. Si ɓiɗɗo gorko no woodi, haray neene gooto joronata. Ko ɗum waɗi ɗo kamɓe mayɓe ɓen ɗon, mo ɓe ko ɓe acci ɓen tun ronata ɗum. Goɗɗo goo ukkitaako e maɓɓe jeyaaɗo e oɗa. Oɗa kadi yahata rona oɗa. Tayyib. O wi, "Wa tariqatul amali fiha." Laawol gollugol non e oɗo alhaali, o mas'ala ɗo, o munasakha ɗo. Ka neɗɗo maayi, o acci woɓɓe ɓaawo ronooɓe. Ɓen ɗon ado ɓe senndugol jawdi makko ndin, ɓe maayi. Tawi non ɓen mayɓe ɗon, ko ɓe ɗiɗo, masala. Kono gooto e maɓɓe kala, ɓe acci ronugol ɓen, ɓe ronata oɗa. Honno gerdeten fii senndugol jawdi ndin hakkunde maɓɓe? O wi, "An taj'ala lahum masaila ala hasabi adadihim." Ko yaa waɗan ɓe mayɓe ɓe fof maɓɓe mas'alaaji ɓeru limoore maɓɓe nden. Ko ɓe ɗiɗo, waɗa mas'alaaji ɗiɗi. Ko ɓe tato, mas'alaaji tati. Ko ɓe nayo, mas'alaaji nayi. Ko ɓe njowo, mas'alaaji joyi. Waj'al, itte hamza on. Waj'al, waɗu, ma tasihhu minhu al mas'alatu al ula. Mas'ala arano on ɗon ko ɓattiɗo mayde on. Ko mas'ala makko on selli kon e mum, waɗa ɗum ɗon kal asli, wano lasli li jami'il masaili allati ba'daha, denndanangal mas'alaaji ɓe mayɓe arɓe ɓaawo o mas'ala arano. Mas'ala arano woni neene. Koye ɗi luttuɗi woni ɓikkoy. Jooni non, wa ma tasihhu minhu kullu mas'alatin, kala ɗi mas'alaaji yeeso arɗi ɓaawo arano on, ko mas'ala be ka selli ɗon, ɗum ɗon kal fariqi wa'i wano fariqi wano mojobere. En janngino hakkunde ka tasih to, ka sellintingol. En jannguno inkisar ala fariqin wahidin, wal inkisar ala fariqayni ka hakkunde ru'us e siham. Wa sihamu kulli mayyitin, geɓe kala mayɗo, minal mas'alatil ula, immorde e mas'ala arano on mayɗo be ko heɓi e juuɗe mayɗo arano on, ɗum wona ka nasibi dhalikal fariqi, wa'i wano geɓal nde on groupe ɗon, nden mojobere ɗon. Wa tasluku fiha, naata e o mas'ala ɗo, ma tasluku, ko naatata fi tashihil masail, ka sellintingol mas'alaaji ko attinuɗen kon to. Wa tanzuru, ndaara, bayna sihami kulli mayyitin min al ula, ndaara geɓal mayɗo kala ngal o heɓi e ka mas'ala arano, ndaara hakkunde ɗum ɗon wa mas'alatihi e mas'ala makko on. Fa imma an tuwafiqaha, imma geɓal makko ngal e juuɗe mayɗo arano on wona muwafaqa e mas'ala makko on kanko. Wa imma an tubayinaha, imma luutondira e mum fes. O wi'al ɗo tumathiluha aw tudakhiluha. Ɓay si ko ɗum ɗon haray, ɗum ɗon ara golle ala. Fa in wafaqatha, si tawi non, mas'ala ma geɓal ngal hawrondiri e mas'ala makko, fahfaz wifqaha, maru wafqu mum on, ani feccere mum nde, ay wafqul mas'ala. Wa in bayanatha, fahfaz kullaha, si luutondiri, maru mas'ala on fof. Thumma anzur bayna al-mahfuzati bin nisabi al-arba. Refti non hakkunde reenaaɗi ɗin, maraaɗi ɗin, e mas'alaaji ɗin, ko maraa ko ndaara hakkunde muɗum, ndaara ɗon nisabuuji ɗin, ɗi fof majji. Nisabul arba, ɗi fof majji. Fama hasala fa huwa juzu sahmil ula, ko heɓi ɗon kon, ko ɗum woni juzu sahmi mas'ala arano on. Yudrabu fi asliha, ɗum ɗon piyete e lasli mas'ala arano on. Fa tahsulu al-jami'a lil masaili kulliha, mas'ala ɗi fof heɓa ka mooɓi ɗon jami'a on. Thumma tadribu alladhi biyadi kulli warisin minha, on tumaati piya, multiplier ko woni e junngo gooto kala e ɓe ronooɓe e on mas'ala ɗon fi juzu sahmiha, ka peccum geɓal makko. Fama hasala bi darbi, ko heɓori ko multiplier ngol, piigol ngol, huwa nasibu dhalika al-warith, ko ɗum woni geɓal on ronoowo ɗon. Fa in kana hayyan, si tawi himo wuuri, akhadahu, o ƴetta. Wa in kana mayyitan, si ko mayɗo, faqsimhu, sendu ɗum ɗon ala mas'alati, e hoore mas'ala makko on. Fama kharaja, ko yaltoy ɗon, fa huwa juzu sahmi tilka al-mas'alati, ɗum woni juzu sahmi on mas'ala ɗon. Fadribu fihi sahma kulli warithin fiha, multiplier e on ɗon kala geɓal ronoowo e on mas'ala ɗon. Fama kharaja fa yakunu al-khariju nasibahu, ko yaltoy e multiplication on ɗon, ɗum woni geɓal makko min al-jami'a, e modde e jami'a, fada'ahu, wallinu amama, yeeso makko, tahta, ley jami'a. O wi misaluha, misal mum, misal oɗo munasakha, halikun an thalathati abna, ko mayɗo acci ɓiɓɓe worɓe tato. Wa qabla qismati tarika, ko adii ɓe senndugol jawdi ko acci kon, matal akbaru, ɓiɗɗo njano on, afo on o maayi. An arba'ati abna, o acci ɓiɓɓe nayo worɓe. Wal awsat, ɓiɗɗo hakkundeejo on, mo baabiraawo on accuno, ɓe o accuno ɓen, hakkundeejo on, on ɗon kadi maayi. An salasati abna, on ɗon acci ɓiɓɓe worɓe tato. Wal asghar,